ɗo wiyete Bordeaux mi sikku hedde hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e tati min jahno toon nden taw mbaɗi radio Mauritanie min jeeyi toon jayniyankoɓe aduna fof no kawɗi ɗon haaloɓe ɗemgal faraysi ko wiyete langue française francophonie donc no waɗi suisse en no waɗi canadien en no waɗi afrique naaɓe joni noon ɓeɗa haalnaɓe ha feere ɗemɗe gendiji ne foti nannede e nder jaydiyankagal ɓe kamɓe fof ɓe ɗum tundi hakkillaji mabɓe saabu ɓe koddirani nonki famde hono yimɓe kalata jaydiyankagal ne kaala hen ɗemɗe gendiji joni noon ene waɗi min mbaɗanɓe yewtere ɓe cali tan heelanimi ha woni joni noon ɓe mbi min kihiɗe won professeur mawɗo ene waɗa noon ko wiyete cours magistral yewtande yewtere mawde min gari min fof min jooɗi kanko ko burkina najo wiyete ko Karim Drabo kanko woni professeur kadi joga doctorat d'état to banggue janiyankagal o haali ha ɗo ɗefno ɗo jofnirtuno o jaako ɗon noon mi jofnirɗo ponno fuɗɗorade ay janiyankagal e nder Afrique so wattaka e ɗemɗe gendiji ɗe ko haydara gonga e ko yidde wiidema tan heblude yimɓeɓe heblo ngo wona tan to banggue karallagal to sesti kono alay saago kaalowo e ɗemgal pulaar ngal o heblo wongo to banggue ɗemgal ngal fof ko heble hen so wawa pulaar wawi ɗon wona janiyanke pulaar gonga o heble to banggue ko wiyete tarih a wawi ɗa haala fuutankoɓe walla aɗa haala fulɓe taw anda tarih mabɓe gonga o heble to ko wiyete sociologie gando rendo alay saago ganda rendo kono yar ha mbawa wawde wonde janiyanke saabu tuba ko biyeteɗo lasɓel ko Canada najo omo tonga janiyankagal o wi janiyankagal ene fiiɓi e ɗeɗo namni hol mbiɗo hol ɗum hiidi ko a kan comment o an kadi hokkiɗen gueɗe min noon nde bittumi mbimi kanko lasɓel ala ko addi ko hesɗi saabu so ari nder dente men ɗe so ari nder dinguere men ɗe haaliyankoɓe men ɓe ñande fof ɓe kaala konngol ngol ko nen mbattani hakkille ɓe mbi saɗa andude ko haalata wawde haalde ko andude ko haalata ganda mo kaldata ganda nde kaalata ganda ɗo kaɗata so ɓooyi ganda ɗo kaɗata ayi ganda ɗo kaɗata ɗo ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata silence deƴƴere kamɓe to banggue janiyankagal aduna o ɓe teskaki deƴƴere ɗon noon kamɓe cikata hunde fof foti ko haalede deƴƴere noon ko hunde mawde e nder janiyankagal so haalde ceerno Jalal wi a namdi ɗum ceerno Jalal arti wima pat aɗa foti andude deƴƴere makko nde ko firti nanguira ɗum ko jaabowol walla mataw wonna deƴƴere nde wonko firti saabu won wiyoɓe yerenɗi hen pi jabuye ko ɗum woni haala deƴƴude tan a faami ko ɗum ɗon noon alay saago jomum heble ɗum ɗo fof mbiɗa haala ɗum e nder deftere nde holno yimɓe poti heblerede nane nder deftere nde guila banggue duɗe poɗɗe heblude janiyankoɓe ha to o waɗede séminaire uji ha gueɗe mbaɗe noon ɗum fof nan ɗo e nder deftere nde haala hen non tigui